mi wita kena Seyni Amadou mi woni hoorejo APS mo leydi Niger. APS ɗo koye walde noon durooɓe e remoɓe. Hande miɗen nder leydi Benin wuro no yi'e Mamasi dow noddangal durooɓe Benin min gara min pototira mellol rugga Mamasi Alhaji Ousmane Bande. Mellol waɗi weli alhamdulillah. Komi elatamo wonde niɗɗo ardinama golle ardinana, donc golle ko durooɓe kalfinimo ɗen o durwa o golla deydey no durooɓe kalfiniro. Gaɗa majjum ɗo koye laamu makko o yaajina ɗum niɗɗo fuu yimɓe makko non, donc laamu makko o yaajina ɗum o wartira laamu yimɓe fuu non, o daro dow darde durooɓe, dow darde jinganol durgol. So Allah waɗi jomum laamike jon kay ko tubakoɓe kiita opposition ɗum kay jomum darta ɗum. de a laamike fuu laamu gon ni noon jon kay yimɓe fuu talkale maɗa noon, jon ko ta hettinana yimɓe ɓe gala gaɗa maɗa hawru yimɓe fuu gaɗa ɗum dow yimɓe maɗa noon, golla dow fisabilillahi, gollaɗo koye dollalaɗo koye durooɓe no adirima. Niɗɗo to laamu waɗi fuu iri ɗum he bandum heppata wakkati majjum ɗum woni wakkati ko yite démocratie ɗum he politique ɗum kan waddi ɗum, mais ɗum bonnayi goɗɗum laamu kay waɗi wooɗi durooɓe kollimo ardini. donc ko elete Allah ni o nodda yimɓe fuu o joƴƴina ɓe kaden do koye laamu watta de sawrare wala, laamu watta de muñal wala. donc kujje tati ɗe imo jeeyi ardinde ɗum ko tawa laamu makko no hokkiragu noon o yettinani durooɓe amana muɓɓe. min jetti sanne minen. Lalle mi Moussa Sambo no miɗo laati deuxiéme adjoint maire Malanville. Lalle hande mi wari mellol Alhaji Bande, donc kay mo guiyete hande kay rugga leydi Dandi. Lalle en gari ɗo en gi'i jama'are, en gi'i laabu koye wari, honorable Nasirou Bako wari, maire Karimama Malanville wari, préfet en lildoyi jano wakili muɗɗen. ɗum woni hano laamu fuu gilla gouvernement fa tukki laamuji local kan woni maire ji fuu hokki hoore dow Alhaji Bande laamo tanka ruggajo leydi Dandi. ɗum woni ko waɗi min. Lalle hande elgal komi woodi e ruggajo meɗen keso gattaɗo on aranel fuu o durwa o golla o hawra jama, par ce que niɗɗo fuu seedike faggo mellol ngol waɗata geddi waɗi hen sanne, geddi tilla e noon hunde fuu ko laati jama'a no yiɗi ɗum sai waɗa geddi, amma geddi ɗin miɗo eelamo o deka hoore makko dow ɗum ɗon fuu. hande kay geddi fuu re'i o laatike laamiɗo fulɓe o durwa o hawra fulɓe ngam eɗen andi fulɓe meɗen wala ko ɓuri tidde e meɗen sana hawra tokkodi. donc ɗum woni noddore de godumi mi nodda yaade e makko. Indian Hajiya Usaina Aliu Hammadari. Nigeria ƴiwoymi Kwara State. Mi wari tarore waddi kan coronation cousin brother an waddi kan ɗo en. Gaskiya alhamdulillah daga nattumi Mamasi, I'm very excited. E wodi relative am ɓe mi neɓi mi yi'ay ɓe woɓɓe ma mi andaɓe amma ko garumi ɗo e min andontiri, so I was very happy. Mi weltake mi nani belɗum tarore garumi ɗum denɗirawo an kuma himɓe amin garuɓe daga nokkure to woɗɗi miɗa waɗanaɓe du'a'u Allah e horuɓe wuro jam, kuma Allah ɓeydu mawnugo pulaku to woni fuu Allah hawta hoore amin en fuu. Mamite Abubakar Zarau raka lamare mama ami en fu jon kay mama meɗen raka mama meɗen lamare mo waddi ɗe Allah ɗum waɗa dow jam ɗum sankito dow jam, jama'are fu ko wari miɗo yetta ɗum ko fo maɓɓe kokariji Allah yaruɓe dow jam ɓe gaɗi komi. Wallahi bravo, ɗum weli kan sanne. Bon himɓe ko wari kay no ɗuuɗi gari daga Paraku, daga Nyemai, daga Nigeria, daga Boykon, daga Shaworu. Bon en tout cas etc. nokkuje ɗen fu wari wallahi c'est bon fu ɗum wari. e gonga sakira fulɓe mi yetti on sanne ano e gattol hakkiloji muɗum ila danogal e télévision hanne e dow wayne amen e dow ko laati darnago pulaku e dow haala pulaku e dow ƴuude meɗen e dow annugo fa hanne e laamuji guri meɗen e dow annugo
nokkuje meɗen gureje meɗen hanne min burtake faweccore malanville illa sire kuraku hanne min burto min jiya dotti meɗen teddiniɓe ɓe Allah teddini ɓe ɗo waɗana en filla yewtere e dow ko laati tawangal meɗen noynum nokku biyeteɗo mamasi ɗume noon acci ko ɗum wiya mamasi toynum ɓe laati arandeɓe joɗiɓe e mamasi laamu tubal mamasi moy arti joɗi e dow tubal mamasi ngal ɗen ɓawo majjum tariki tubal mamasi ɗume noon bawten ko faami e nder ɗum ɗo laati haala meɗen jewdinten to Allah jaɓi e dottijo meɗen mawɗo o ɗo min tawi e dow galle ɗe e dow gure ɗe en mi salmina e dow makko mi ƴamamo o holla en hoore makko moye noon o laati to ko puɗɗen haala to assalamu aleykum dottijo. Aleykum salam. to en kerti jam A hiri e jam. hejjantam Jam nuru hiri. alhamdulillah Sago baso. to jafoɗa sanne min jiɗi matina jama'a moye laatiɗa inne maɗa. Min Alpha Abdou bi'etemi. to a joɗi Miɗo jooɗi ɗo mama siɗo dimami amma wasagommi. to E min mi jaljallo. jaljallo Mama am bitinkoji feroy. to No wiye Alpha Ali. afa ali ayyo to woɗi sanne min jetti e gonga fuu hanne to wiyama e gaɗen ƴanɗe gaɗen paamal to himɓe heɓan faama dow ko laati ko wiya mamasi min jiɗi seɗɗa ko gaɗana min tariki toy nun laati ɗuude ɓeɗo arti wari joɗiɓe e mamasi ɗo o en jonne muɗum. Inchallah mi hollete ko Allah andini kam seeɗa. Hano artuɓe wari pay ɓe jooɗakina gorgal ton mamasi gurma. Ton ɓe arti ɓe jooɗi. Dottijo gadduɗo ɓe o wita kena jaaja kanko arti wari yo o jaawono gurma o ƴoyna leydi mantigu leydi japaga ton o ƴoyi kanko arti jooɗi ɓe jooɗi ton faa ko Allah muyi kami wawa andugo duuɓi foti ko ɓe jooɗorto amma ɓe ɓooyi hande tawede ton faa warde ɗo hande ɓe keppata ko watta duuɓi kemenayi ɓe keppata ɗum tun dawro go tan to ngo won ɗo hande ingo ɓuri duuɓi hemre e goɗɗum ingo ɓuri inchallah minen fu ɗo dottiɓe amin rima amma mama an ko wari to tawingo tawaygo ɗo ko o wari o tawi jaaja en iɓe tawa nokkuje ɗiɗi ɓeno jooɗi wuro mamasi to ɓeno jooɗi kofuno a famiri noon ayto ɓe e jooɗi mamasi ɓe ko jooɗi kofuno ayo kanko o laati liman kofunoɓe ɓe to du no jooɗi no won ton kañum en nden modibbo no tawa alhaji umaru kan won to modibbo maɓɓe alhaji umaru o bitinke o ƴiwatana woyndu ayo kanko ɓe jooɗi ton faa ko Allah muyi ka kananke maɓɓe artuɗo laamiɓe pay amma jaaja woni mawɗo maɓɓe ɓe fu suudu jaaja woni mawndu e nder suudu mamasi fu ka artuɗo laami o wiyete Ali Biyaw Ali Biyaw en ɓe aswil fulɓe hawsano yoɓe garu yoɓe sanginanko dow maayo ɗo ɓe jooɗi far karama ɗo kamɓe dilli tawoy ɓen ton nayi maɓɓe arti dogge tawoy ɓen ton tawi ɓe to kay no jooɗi nayi mum en wala fu fitina nden buubi riwi nayi maɓɓe ɓe tawoy ɓen ton ɓe darti ɓe jeeyi ɓe jiitoy ɓe mbi ayo ɗo gonɗon ɓe mbi ɗo min goni hay ɓe gari ɓe to no ɓuri ɓe ɗuɗude amma kamɓe arti jooɗi ley siire kamɓe haɓɓe andi nden ko ɓe piloyi laamu fu haɓɓe hokki ɓen ɗon ɓe to wi hay en tokkeɓe a famiri noon ɓe to wi ɓe gartan e meɗe eɗen ɗuuɗi kamɓe ɓe ɗuuɗa nden ɓe garti ɓe jooɗi artuɗo laami o wiyete Ali Biyaw kami anda duuɓi foti o laami to e gonga on nani e dow ko laati laamu arandejo e jonne kan wiya Ali Biyaw o ɗo laati arano e dow jonne mamasi ɗo en to en keɓan paaman ba hinde joni laamu ngon en ɓaawo makko moye nun laati jokkuɗo aw to noye nun laamare nden jokkiri ɓaawo laamare kanko Ali Biyaw ɗum ɗum mi faminte ko o maayi fu cuuso laami gaɗa cuuso
nden ko hamma inna e laami ɓe fu ton maayi wartay ɗo ɓe gartay ɗo gaɗa mayde hamma innayi nden hamma baba laami hamma baba adoygo wartiri ɗo kami anda duuɓi foti ko hamma baba maayi nden Amadou Sambo laami Amadou Sambo maayi nden ko Rugga Kumandaw Pullo laami hay hakkunde laamu maɓɓe ne waɗa duuɓi 50 gam e révolution Amadou Sambo maayi nden ne laamu wala kirku jaɓay to e laamu sogolo hokkiti laamuji nden Kumandaw Pullo laami hay kañum nde laami jonka e laamu muɗum ɗo min pamta duuɓi kañum duuɓi 10 ɗi laamuri hay nden ko maayi to e gonga woɓɓe e waɗa filla e wiya laamare tubal mamasi laati nun laamare tubal tawangal tetangal e ike hinde konu waɗi ko laamare nden en joɗina e gonga fu non ɗum laati na ɗum laati non noon waɗa min seɗɗa gon tariki majjum e dow ko laati koniɓe e dow laamu ngon en walluɓe kan bo wakkatimma révolution ji waɗay ko tubako e naati ɗo min nani laamu ko laati laamu mamasi ɗo o daranake e ɓiɓɓe leydi Benin min jiɗi tariki majjum kan bo seeɗa gon inchallahu ɓe kaɓi e haaɓe ɓe germaɓe ƴoyi wari maɓɓe siire karamade kamɓe hamma innayi en ɓe koni ɓe balli haaɓe ɓen faa ɓe diwi ɓeeto ɓe maɓɓiti siire de hay denne woni ko ɓe keɓi laamu ɗon fu tawi laamu maɓɓe den gam ɓe worɓe suusuɓe sanne haɓotoɓe a famiri no gaɗa den ko ɓe eggoy ɓe garti ɗo ayyo den fu ton ɓe goni ɓe gaɗi dottiɓe waraɓe no ɓuri dottiɓe la soɗɗi ɗo wara nder yayre ɗo ñande muɗum kamɓe e germaɓe koye potti e dow wallugol haaɓe ɓe koni e haaɓe no ɓuri dottiɓe la soɗɗi ɗo pullo ko wara ñande muɗum no ɓuri inchallah nokku ono ɗon fa joni nokku on Fulan Saku wiyete miɗon andi nokku on Fulan Saku ayyo non nokku on wiyete to den fu ɓe gartay ɗo ko hamre de waɗa fu ɓe gartay ɗo gadden ko ɓe eggoy ɓe garti ko hamma baba laami ko wartiri ɓe ɗo ayyo den kay tawi konu timmi ayyo to e gonga wakkati konu maɓɓe ngon en fa kon waɗa fu ɗume no laati dalili konu ngon e hakkunde maɓɓe e haaɓe ɓe den kay germaɓe ni yata no hona fulɓe ana ada jawdi hay ɗum woni ɓe jaɓay ay ɗum waddi ɗum ɗum waddi ɗum jonkan teta jawdi ayyo ada jawdi hay ɗum waddi ɗum ka germaɓe ɓe oranay na hay siire maɓɓe de ɓe balli kamɓe siire karamma de kamɓe balli ayyo to e gonga fu hanne ten koccam e dow laamare tubal nen hanne himɓe fu yiɗi tawe faami leñol kanugol laamake awten kocci laamare moy nun hani laamo e dow laamare nden en ɓe nun hani hokkete horde e dow laamare nden emin yiɗi fa hanne e dow laatiɓe laamiɓe nonnoy ɓe kokkontiri kore fa joni yetti hanne kanko Alhaji Bande kanko non wona e melle inchallah laamiɓe cuuɗɗiɗin no kamɓe wuro maɓɓe wuro hamma baba ɓe jeeyi laamu goɗɗo fujiya wuro Bande en ɓen e wuro hamma baba tunda wuro maɓɓe wuro Rugga Pullo fu gotum no kamɓe hawti leñol Amadou Sambo kam maayi ko Kumandaw Pullo laami hay mamiraɓe maɓɓe hawti ayyo ni waɗi to noon laawol nun hokki kanko Alhaji Bande o laamu o kanuɗo laamu nun e dow laawol ngol ɗon e dow haala tawangal tariki tawangal nonnon ɗum laati laawol hokkimo inno to e gonga te ndaari to wiyama joni laamare woɓɓe no on heɓay faami me e gonga fu to wiyama fa e leñol e yayti woɓɓe ettan nun wiya to ko min e hoore am min do e laamu ɗon min do mi laati nun ɓi laamu aw mi laati nun ɓi laamu to ma taninawo laamu min do mi wawan ko laami to ɓe nun hani laamo e dow tawangal fulɓe dow tawangal kamɓe ɗiɗo ɓenino seni suudu Rugga laamake suudu ɓeɗo laamu suudu hamma baba kamɓe ɓe hawti ka suudu Rugga du e suudu Bande en du kamɓe kaɓe fu gotum tunda ɓe fu ɓiɓɓe kisono suudu woru non kamɓe hay ɗon min andi seni ɓeɗo heɓay ɓeɗo heɓa se suudu hamma baba laamaki suudu Rugga laamake fu waɗi
suudu Amadou Sambo e nomori to e gonga fu ten kocci hanne dow pulaku lamare muɗum ten koccam e dow jonne hinde hokketeɓe lawol laamo hokketeɓe tawe baabirawo mirawo e mawnirawo baba e suka to moyno hani hokke lamare to ɗum kay kamɓe ɓen so ɓe kaldi kamɓe haaldata seni ɓe kaldi moɓe mbi fu kamɓe hawtuɓe suudu kamɓe yardodirta moɓe jardi ɓe cuɓi fu fa e suka non wayde suka non de si ɓe jardake ɓe cuɓi ɗum timmino hokke kamɓe yardodirta ka janano natta ayo kamɓe yardodirta lam maɓɓe o acci baba e woni to himɓe fu yardorte wi to e gonga dow lawol tawangal hokki neɗɗo e jooɗi ɓiwon laamo kamɓe so ɓe jardodiri ba so e jardodiri jo fu neɗɗo no hokka ɓiyum so yardare waɗay tan wiye a so ɓiɓɓe waɗi ɗum ɗo wallahi min mbawata baba adu ay de yarde waɗi baba no wiide wallahi da to yehete mi wawata onon ɓiɓɓe ade daare adon goto moɗon kan nonni ay nino to e gonga joni nane a haalanino haala gon ka foɗi hakkillo am boɗum e biɗa wakkati konu ngun waɗi hinde dottiɓe ko ɓuri lasoji ɗiɗo fulɓe dolli taweki to ɓawo hawre nden en ɗume noon ɗum waddani ɓiɓɓe mamasi ɓe mbawi ba e gonga tetugo hoore maɓɓe e dow ñanɗe amana ɓeɗo wonda e maɓɓe wonno e waɗana ɓe to lalle den kanni ɓe teti koye maɓɓe den ɓe teti koye maɓɓe nayi maɓɓe ñamaka yimɓe maɓɓe nangaka ɗum ni to hilete no waɗe ɗum kam ɓe teti koye maɓɓe muɗum ayo to hande bona fa hande ɗum jokkina na ɗum waylake hande kay alhamdulillah hande kay kono wala tuba ko waɗi kono hande kay hamre wala fiyamɓe fiya wala hande kay sa tan yaroɓe lisila so tan soppodirta kan tan hande ɗo tan fiti ɗo kono heddi to woɗi sanne hande te en daari e dow sukaɓe ummotoɓe kanum bo faama tariki on jonne muɗum himɓe joni kanum bo annano heɓay faami ɗume noon wi'a tariki e mamasi to woni mamasi laamu muɗum ngun ƴuwi to moy to laamu ittama joni ruggajo ittama e dow mamasi gure mamasi moy woni men lo ruggajo hande na to inchallahu eɗen keddi gota taw hano arande illa koɓe gonto laamiɗo hu jowro wiyete e jomwuro wiyete amma rugga hamma baba kam fuɗɗi wi'ede rugga ayo ɓeeto ali biyaw e cuuso e hamma innayi ɓe fu jowro wiyete ɓe wi'atake rugga rugga fuɗɗayna e hamma baba kam fuɗɗi wi'ede rugga ko o mayne Amadou Sambo du wi'a rugga hay den ko Amadou Sambo maayi den ko kumandaw pullo kañum wi'e rugga hay jonne naatiɗo joni du fu sayni wi'e rugga ayo nonno to ko seedi rugga e jom wuro ɗume senni ɓe eyi no seedi den himɓe ɗuuɗa jom wuro guroy no pettoy to hande himɓe ɗuuɗi ayo rugga on yaaji daga madi kalifa nangi peccinga fu kamɓe no ayo hande kay ɗum waɗi ɗum rugga acci ko wi'a rugga to noon rugga kan woni dawrano jom wuro kan noon jon ayi kandi kanje ɗo fu rugga no wiyetake jom wuro ayo nonno to mellol rugga ten ko ciɗum fu moyno hokka lawol mellata rugga ko kaɗo lawol na to laamiɗo mawɗo to woɗi sanne men jetti dottijo e filla lobba gonga fu min taje seɗɗa ɗe ɗo min keɓi min paami ɗum ko laati mamasi jonne muɗum illa toye nun laamu ngun ƴuwi to hande ta elan sukaɓe wonɓe hande ɓe accoton ume noon elata ɗum e dow tawa e dow jokko kan bo dow haala fina tawa dow ko laati e annude fa hande asili muɗum ƴuude muɗum e dow ko laati sukaɓe jon hande ummotoɓe e dow sukaɓe hande ummotoɓe ɓe gala muñal tunda ko haɗi ɓe muñal jaru ayo seni jaru wurtake ɓe muñal no woodi ka se jaru naati muñal wala woɗi wuro gogo joɗake ko watta duuɓi kemenayi abada waɗa hooreji wala e maggo so hana joni e duuɓi jaruɗi waɗa hoore andaka e maggo go anda fitina say duuɓi jaru amma go ɓuri ɗo duuɓi kemenayi illa gorgal to fa to ngo woni hande ɗo minen fu babiraɓe amin ɗorima to fa illa faminen dumin ndima ɗo andi hande ɗum ɗon tan ɗum fanɗa to kan noon ayo
to ta elam be hanne kaynum elata be elam en be muñodira fa hande be muña jooɗiɗo fu Allah hokka ɗum sabbungo waɗa muñal ayo no ɓe to muñirno muñira noon hawra jogo fu ɗum woni ko woɗi Allah hokka en du alsilamako e majjum waɗa en du sabbungo lobbo e majjum anani hina ayo e dow mellol kanko alhaji bande kannum filla muɗum accito ko min gaɗi ƴanɗe ɗen hanne joni to Allah hewtini en e jango fu o mellete to e dow lamari makko ɗume noon elata jama o ɗo o durata kanko bo ɗume noon elatamo muñal elam mumi kulle fu dow muñal woni hunde fu dow muñal ɓiloto ko ɓildaki dow muñal fu waɗata muñal e sabbungo Allah hokka muñal hokka sabbungo de ɗon waɗi fu risque waɗa ayo ko ɗum elte mbatamo ɓawal makko bona bawal makko du muña tokka himɓe mo sappa fu o woni ardiɗo on fu tokka yardu ɗum ɓuri Allah ardinta ɓi adama se ɓi adama Allah ardin ɗum fu ardoto ay kannun ni ayo to emen ela matina hoore maɗa himɓe fu fa hanne tano to lalle min alpha awdi ɓiyetemi ka ɗodi mami amma wasa gommi fa mi wasa towre mi joɗaki ɗo ton gommi joni hawrinde deni Allah waddi kan ɗo anani hina ayo Allah ko e muñal waɗna en sabbungo lobbo waɗna en al imanako e alsilamako Allah wan anden ko Allah waɗi sen ɗo anda ko Allah waɗi fu torra woodi anani hina ayo muñodiren enen fulɓe muñen haaɓe meɗen du en fu muñodiren enen fu leydi gori en diwata ɓe diwata en fu muñodiren ɗum Allah wi anani hina ayo min jetti sanne mi matina fawettore whatsapp yanku ɗon gonɗa joni whatsapp toɓure kay ɗon gonɗa e jonne amma whatsapp yanku kan dawranta ɗum fu ɗon goto ɗum ɗon gonga amma arande kan toɓure noon annanamo jon kam fa ɗum witte whatsapp yanku e gonga toɓri lamino amma joni hande whatsapp yanku Allah ardini kan tubako ardini to tubako mandu ɗon mawnata ayo amma ɗum fu laamu maɓɓe diccanto laamu amin kan ayo anani na Allah moƴƴin Allah waɗan en ko woɗi kannoni Allah waɗan en ko woɗi mi yetti sanne to woɗi ɓen jetti sanne sakira fulɓe ko laati haala dottijo e lobbo mo Allah teddini e dow tariki ɗum ƴama ngam e gonga fu neɗɗo to e woni hannde sukaɓe hannde ummotoɓe fu anna tariki ƴuude muɗum anna asili muɗum e gonga e hani jottoɗen ɓattoɗen dottiyo meɗen ɓattoɗen ɗon keɓen paamen ƴamen toye woni ƴuude meɗen lawol ba hokki en ko gonɗen en gaɗa ɗon joni en nani ɗum jaru to naati fu bisan noon harakaji ko ɗuɗɗi fu ngam majjum acce boppen ko haala den ko himɓe tokkatano fu e gaɗe nun anen bo ɓaawo no watto ko wiye jango anen bo tawe en godi ɓaawowal ngajjottoɗen cuutoren ɗum ko janginanoɗen cuutoren ɗum ko hani tawe kanum bo waɗi ɗum accata to ko leñol fulfulde yaha yeeso ɗum accata to ko tawe fina tawa meɗen ɓanto fina tawa meɗen yaha yeeso Allah du fa hande teddina en e golle meɗen amma de hana non fu torraji e woni gam majjum ko fukkina hakkillo muɗum on nani no filla dottijo meɗen o wimo Allah laamini fu ko fu jokka e golle muɗum mi yetti sanne dottijo meɗen e poɗol hakkiloji meɗen e nder e dow ko laati e sukaɓe ko woni butu kanum bo e men ela ɗum jokka e dow golle ilɗe ɗum min jetti illa mamasi pelluɗo min jetti on sanne Allah kadi hewtina en e dow nokku keso e filla gokka illa darnogal e télévision allahumma amin allahumma amin amin allahumma amin gonga allahumma amin e ɗo haaɗi min jetti sanne salamu aleykum